E mon Yahuudi en, Nasaara en, qad ja'akum rasuluna, o goonga de maana addini on nelaaɗo amen Muhammad. Haade e mon nelaaɗo amen Muhammad, yubayyinu lakum, on feññinan on kathiran ko heewi, mimma kuntum tukhfuna, ummoraade ko heewi ko cuuɗannoɗon, minal kitaabi, e nder maana Tawraata e Injiil, kono o ya'fu an kathir, ko heewi heen omo yaafo kanko maana Muhammad. Qad ja'akum minallahi, ko goonga ari e mon ummoraa to Allah, nuurun maana annoore, woni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kanko de ko annoore ummorin to Allah, wa kitaabun mubin, e Qur'aana maana peññinoo goonga e fenaande, yahdi bihi Allahu, Allah ne fewna e oɗo Qur'aana, man ittaba, kala on dewɗo, ridwanahu, weliyaaji Allah, subula salami, laabi maana kisal. Wa yukhrijuhum, Allah ne yaltina ɓe, mina zulumaati, ummoraade niɓɓere keefaraagal, ila nuuri, fewde annoore liimanaagal, bi idnihi, e yamiroore makko kanko Allah. Wa yahdihim, Allah ne fewna ɓe, ila siraatin, fewde e laawol, mustaqimin, poccingol. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibnu Maryama. Qul faman yamliku mina Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibna Maryama wa ummahu wa man fil ardi jami'a. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma yakhluqu ma yasha'u. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Laqad kafara alladhina, wallahi ko goonga yeddi ɓeen maana, qaalu wiinooɓe inna Allaha no Allah, huwal masihu, wiinooɓe maana ko Iisa woni Allah, ɓeen de maana njeddi Allah. Inna Allaha no Allah, huwal masihu ibnu Maryama, wiinooɓe Iisa ɓii Maryama, ko oon maana woni Allah, ɓeen de maana njeddi Allah. Allah e qul wii, faman yamliku, hol baawɗo duuñcude, minallahi, ummoraade e leepte Allah, shay'an maana huunde, in arada, so Allah muuyi, an yuhlika al-masiha ibna Maryama, so Allah maana yiɗi halkude Iisa ɓii Maryam, hol baawɗo duuñcande mo ga leepte Allah? Jawaabu o ko hay gooto. Wa ummuhu, kanko yummakko, wa man fil ardi jami'a, walla denndaangal ko woni e leydi, so Allah muuyi halkude ɗum, hol baawɗo duuñcude leepte Allah? Jawaabu o ko alaa, hay gooto waawaa. Mbaadi ko noon, nganndee Iisa wonaa Allah. Iisa de ko maccuɗo Allah, ko nelaaɗo Allah. Walillahi, no woodani Allah, mulku samawati, laamanteeri asamanuuji, wal ardi, e laamanteeri leyɗeele, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde leydi e asmaan. Yakhluqu ma yasha'u, Allah de ne taga kala ko haaji, yakhluqu ma yasha'u, Allah ne taga kala ko haaji kanko Allah. Wallahu, no Allah, ala kulli shay'in, kala huunde, qadirun, Allah de maana ne hattani kala huunde. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. وقالت اليهود، Yahuudiyankooɓe mbii, والنصارى، e Annasaara en, نحن min أبناء الله، minen de maana ko min ɓiɓɓe Allah, وأحباؤه، ko min sehilaaɓe Allah. Allah e qul wii ɓe, فلم يعذبكم، ko tawi kon ɓiɓɓe Allah, kon sehilaaɓe Allah, hol ko tagi Allah ne leepta on, Allah ne leeptina on, بذنوبكم، maana e bakkaruuji mon? بل ɗaccu أنتم no onon, بشر maana kon yimɓe, ممن خلق, ummoraade e tagoore nde Allah tagi. Onon kay on ngonaani maana sehilaaɓe Allah, on ngonaani maana ɓiɓɓe Allah, kon yimɓe tan no yimɓe mbayni, onon maana mbaɗon. يغفر لمن يشاء, Allah ne yaafo e mooɗon kala mo haaji kanko Allah, ويعذب, omo leepta, من يشاء, kala mo haaji e mum. ولله, no woodani Allah, ملك السماوات, laamanteeri asamanuuji, والأرض, e laamanteeri leyɗeele, وما بينهما, e ko woni hakkunde leydi maana e asmaan, وإليه, fewde Allah, المصير, woni ruttoode maana tagoore. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. يا أهل الكتاب, e mon Yahuudi e Annasaara en, قد جاءكم, are mon, رسولنا, nelaaɗo amen, biyeteeɗo Muhammad, يبين لكم, omo feññinan on sariyaaji diine mon, على فترة من الرسل, sahaa nde nele maana taƴondiri. Sahaa nde nele maana taƴondiri, sabu hakkunde makko e Iisaa lombiima ɗum duuɓi 560. أن تقولوا, woton mbiide, ما جاءنا, janngo yawmal qiyaamati. Woton mbiide so ngarii janngo, so Allah wii ne leepta on. أن تقولوا, woton mbiide, ما جاءنا, minen de araano e amen, من بشير, maana beltinoo, ولا نذير, wonaa jeertinoo, minen de hay gooto nelaaka e amen. Jooni noon faqad jaakum, are mon, basirun wa nazir, beltinoowo e jeertinoowo, hankadi nganto alanaa on. Wallahu no Allah, ala kulli shay'in, kala huunde, qadirun, Allah dimaano no hattani kala huunde. Wa idh qala Musa li qawmihi, sahaa nde Muusa wiyani yimɓe mum, ya qawmi, e mo yimɓe am, udkuru ni'matallahi, siftoree neemaaji Allah, alaykum, ɗi Allah neemini e dow mon, idh ja'ala fikum, ɗi Allah waɗi e nder mon, anbiya, annabaaɓe, wa ja'alakum, Allah waɗi e mon, mulukan, maana laamɓe, wa atakum, Allah hokki on, ma lam yu'ti, ko hokkaani kanko Allah, ahadan, hay gooto, minal aalamiina, winndere. Onon ɓe Bani Israa'iil en, on ndokkaama ko hay gooto meeɗaani hokkeede, jippinaneede manna e salwa, seekaneede maayo, hay gooto meeɗaani dañde ɗum, so wonaa onon Bani Israa'iil en. Ya qawmi, e mo yimɓe am, udkhulul arda, naatee maana ndii ɗoo leydi, al muqaddasa, maana ceniindi, allati no ndiin, kataballahu lakum, ndi Allah yamiri on, wonde yo on naat heen. Wala tartaddu, woto nduttoɗee, ala adbarikum, e cagle mon, fa tanqalibu, nduttiroɗon, khasirina, oɗon ngoni maana pertuɓe. Qaalu, mbi, ya Muusa, he ma Muusa, inna fiha, ene ngoo ɗoo wuro, qawman, yimɓe, jabbirina, dundariyankooɓe. Ene wuro he, yimɓe maana dundariyankooɓe, maana juutɓe, maana darɗe, maana heewɓe, maana ɓalli. Wa inna, no minen, lan nadkhulaha, min naata wuro ngo, hatta yakhruju minha, so wonaa ɓee ɗoo njalti maana e ngoo ɗoo wuro. Leñol Aadi ne wonno heen. Aadi en ko yimɓe timmunooɓe maana ngonno. Fa in yakhruju minha, so ɓe njalti e wuro ngo, fa inna, no minen, dakhiluna, yawan saha maana min naara. Kono so tawii ɓe njaltaani wuro he, minen de min naata maana ngon wuro. Qala rajulani. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim udkhulu alayhimul baba fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibuna. Kamɓe yimɓe Aadi en, ko yimɓe maana timmunooɓe, maana ɓe ngonno. Wiyaama gooto e maɓɓe ene jogotonoo to bannge maana darnde, ene wona 60 maana zira, maana njuuteendi. Caggal muɗum e oon sahaa, nde Allah wiyi ɓe naat maana e wuro ngo, ɓe cali maana naatde, ɓe kuli naatde kamɓe yimɓe Muusa. E oon sahaa Muusa maana suɓii e nder yimɓe makko ɓe maana ɗiɗo, heen gooto ne wiyee Yuusa, o ne wiyee maana Kaalib. O yamiri ɓeen yo njah e nder maana wuro ngo, ñukkinoo maana kabaaru ɓeen. Wiyaama ɓee ɗoon maana worɓe ɗiɗo, maana nelanooɓe, yo njah ñukkinoo maana kabaaru ɓeen. Ɓe kawri e gorko gooto e maɓɓe, ene artannoo teenoyde, nanngi ɓe maana kamɓe ɗiɗo, haɓɓidi ɓe e waare muɗum. Haɓɓidi ɓe e waare muɗum, nawi haa galle mum yetti fukki maana waare nde. Eɓe kaɓɓida maana e waare. Famɗi haa ɓurti kadi. Ni woni oon sahaa, ndeen Allah danndii ɓe kamɓe ɗiɗo. Maana ɓe mbaraaka, ɓe ngarti e Annabi Muusa. E oon sahaa, yoga e maɓɓe, maana caakti, maana kabaaru o. E oon sahaa yimɓe, maana ɓeydi hulde, kamɓe yimɓe Annabi Muusa. Wiyaama kanko Yuusa e Kaalib, kamɓe ngonnoo suɓanooɓe, maana hooreeɓe yahooɓe, kono ɓe ngondunoo maana e woɗɓe. Ɓe ngondunoo e woɗɓe, maana njaade e maɓɓe, pour ñukkindaade kabaaru ɓeen. Nde heen ɗiɗo e maɓɓe maana nannga, kaɓɓida e waare leɗɗe, e oon sahaa ɓe ngarti maana aɓe kuli. Ni woni oon sahaa maana ɓe caakti sirru o e nder maana konu Annabi Muusa, haa heddi Yuusa e Kaalib, ɓeen maana cuuɗi alhaali o kaalnaani hay gooto, so wonaa Annabi Muusa. Ɓeen woni ɓe Allah wiyi, qaala rajulaani, qaala wiyi rajulaani, worɓe ɗiɗo min alladhiina ummoraade ɓeen, yakhaafuuna maana hulɓe Allah, an'ama Allahu alayhima, ɓeen de Allah moƴƴanii ɓe, ɓe cuuɗi maana ko ɓe njiino ho, Ɓe kaalnaani hay gooto so wonaa annabi Muusa. Ɓe mbi, "Udkhulu alayhim baaba, udkhulu, naate, alayhim, e dow maɓɓe kamɓe aaden, albaaba, naatire, naate wuro ngo, naatiron maana damal." Kamɓe ɓe njogii ko ɓalli, njogii maana ko ɓalli, kono ɓe ngalaa maana ɓerɗe. Ko noon ɓuri ɓe jogaade maana ɓerɗe. So on naati maana wuro ngo, on naatiri damal. So tawi on kaɓi e maɓɓe, ma Allah hokku on poolom. Fa idaa dakhaltum, so tawi on naati wuro ngo, fa innakum, no onon, ghalibuna, so on naatiri damal, fa innakum, no onon, ghalibuna, onon ngoni foolooɓe. Wa alallahi, ɗo Allah, fatawakkalu, koolnoɗon ɗo Allah. In kuntum, so tawi on laatiima, mu'minina, tawi oɗon ngoongɗini Allah, bakkinoɗon e Allah, mbaɗon yamiroore Allah. E on sahaa, qaalu, mbi, ya Muusa, e ma Muusa, inna, minen, lan nadkhulaha abada, minen de min naatan ngoo ɗoo wuro abadan, ma damu fiha, ɗoon ɗo ɓee ɗoo yimɓe, enen ngoo ɗoo wuro, minen de min naata e wuro he. Fadhhab anta, ya aan maana Muusa, wa rabbuka, aan e miñi Haaruuna, faqaatila, maana kaɓe ɗon, njehee on ɗiɗo, maana kaɓe ɗon, minen de min njahaani. Inna, minen, haahuna qaa'iduuna, minen ko ɗo min njooɗi, so wonaa ɓe njalti wuro ngo, minen min naata e ngoo wuro. Qaala, on sahaa Muusa